bandiraɓe kala kono jola yo jam jol ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe andorta ko funti alhaji abdoulaye Wolle Ndiaye o waɗi no waɗanno e dow inde bandiraɓe ɓe ganduɗa kodaniɓe leñol kodaniɓe ɗemgal fondation Thierno Wolle e yemore abdoulaye Wolle Ndiaye caggal mango galle Daaka Média galle ɓol kefo pattam lamu kaɓirɗe moƴƴe baɗaɗe e nder hen kaɓirɗe haalirde e ayaw caggal heɓrude bandiraɓe jeyandiyankoɓe e wallidde kala ko ina nawa to banggue kumpital e gardugol alhaji Abou Ndiaye alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye o waɗi no waɗanno e tuma nde ganduɗa eɗen gandi o nelani Abou Ndiaye yo haɗo e Dakar tawa sababu o ko yo ƴetta otoji ɗiɗi ɓol keefi taw ko 0 kilométre hol fanda e makko hen ɓeydude ko wiyete ko hono juɓɓudi e mbawka to banggue caktirde wallude Madina Gounass teddinde sexaji dine ba e miijo mum ko joguino e caktirde ko yinno e mo ganduɗa ko ceerno Abdoul Aziz dande mum to banggue pinal e faggudu o jokkiti miijo ngo o wallude bandiraɓe jeyandiyankoɓe e fannuyankoɓe ko fate caktirde ɓe Daaka Média natta tongade to banggue yaade artude on jii oɗo mobile on jiiɗi mobile aji deggudirɗi kesi pul oɗo ko jolnowo yimɓe e bagasuji gam reportage o e ko ballidiɗo ko fate ya garta bandiraɓe sehlaɓe musidɓe teddugal ɗum ɗo ko ɗum gueɗal to banggue gandal ko ɗum gueɗal to banggue dañal Abdoulaye Wolle en mbimo no wiyeteno gorko pullo deniyanke mbiyetenoɗo jeeyi bola jeeyi hola jeeyi jalandodago pullo piɗowo e soññere on so laɓanama Allah wopata wonde danna wona ɗo fiɗannoɗo tan fidde ɗon wonde danna wona ɗum sababude ɓe mbi cuusɗo jawnata jambawo ñekkinta Abdoulaye Wolle golle ma jooɗi peewi yo Allah teddine ɗo ɗo ñantuɗa leydi men Sénégal Allah wanma khalilu général diamantaire kadi ka ɓiɗɗo pullo ɓalejo jeeyaɗo e amen parnorma ha joni aɗa jokki a woppani so tawi noon lewlal pinal e wondiɓe muɗum min kaali golle waɗeɓe raneɓe olduɓe ha e jifuji ko golle aduna he so Sénégal naajo walla ɓiɗɗo pullo gollima min kasata haalde nafo e mum e fodde muɗum e yeeso teddugal denɗi men Abou Ndiaye gardiɗo golle ɗe eɗen ñaago Allah yo Allah junno balɗe ɗe moƴƴina batande ɗe yo Allah fewnu yo Allah nawra ɗum yeeso alhaji Abdoulaye Wolle darde ma nde no mantini en kollino ñanden jumaji e jamaji ambulance uji habde e basal toppitade faggude e nguura safude ñawɓe jacinde ɗanniɓe humde dewle innude ɓiɓɓe e ko nandi hen kono ha joni aɗa ñanta min minen ɓe ganduɗa koye ɗum ɗo min guuri wiyetenoɓe ko ɓoccode wiyetenoɓe ala ko goni ala ko goodi yahannoɓe na tenka jandiyankoɓe woɗɓe ɗemɗe goɗɗe fortoɓe lootoɓe saha e saha kala min jandile a momtani amen gondi alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye e dow inde fondation Thierno Wolle yo Allah junno balɗe ma moƴƴina battane ma ɓeyde mbawka ka jurde balɗe noon dakame mum ko cellal duumigal yo Allah lamɗo waɗanen ɗum yuɓɓinta ɗum ko pamodiral hakkude mum e ɓesgu mum e gollediɓe muɗum yo Allah lamɗo waɗanen ɗum sambe ma yo Allah lamɗo ɓeydu ɗum amen jiito koye amen e ko mbatta ko alhaji Abdoulaye Wolle min duttuma teddugal e ngoɗo wuro wiyetego Zambi leyɗele sappo ɓurde aldude nder leydi ina jeeya hen Allah hokkuma dañƴa leydi e nder leydi a jiggaki hay goto ko guese ma e galleji ma e kaaƴe ma kay yeruji ma ko hen guurɗa ya judde hen balɗe wona ɗon ɗo lusaka ɗo wona ɗon ɗo kiitoy ɗo wona ɗo loos wona nokkuji goɗɗi darde ma ina mantini caggal leydi zambinaɓe cikkata ko toon tan mbaɗɗa jawdi ma e doole ma minen min cikkata ko ala ko heddani amin toon kala ko dañƴa artoyi yo Allah hokki judde balɗe e moƴƴude battande min tawe Allah hokkuma fandinde ko gonɗa e dow muɗum ko jaama Abdoulaye Wolle Ndiaye jaama alhaji Abou Ndiaye